Jam Geno Waali fini weeti e men. Ñande hoore biir 31 siilu 2026. Ina hawri e 12 yaawa 1447 fergo. Jannguɓe majjuɓe humiiɓe e binndi. Njanngen, njannginen ɗemɗe men, pine men mbitten, ɓamten, paarnoroɗen ɗemngal men. Ina heewi hannde e sukaaɓe men, annduɓe men, naalankooɓe men e ngenndiyankooɓe men. Haɓantooɓe ndimaagu, kono tawi ko humiiɓe to binndi e ɗemɗe ngenndiije men. Pulaar, Sooninke, Wolof e Bambara ko muulaa melsitaa en. Murtuɗo Joob ina heewnoo wiyde ɗemngal muynetaake janngete. Ko goonga, so en njuurnitiima ngoo miijo, ina haawnii, ina yurminii, kadi ina hersinii. Wiyde ko mi ngenndiyanke, tawa janngaani ɗemɗe ngenndi mum. Aɗa haɓanoo ndimaagu ma, tawi a waawaa hay winndude e ɗemngal ma. Ɗum ina hersinii, ina haaɓnii e ngonka renndo. Janngude ɗemngal mum ko sodorde ƴoogirgal gannde. Kala mo faamaani ɗum, won ko heddoraa. Jamma jamma accaa cijeeɗu. Kuɗol Kaaw Tuure mo Jowol e Yowi Looɗe. E daande Si Fatmata Huudu, ko debbo mo Beelinaaɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.